limtaaɓe ɗon wondude e maɓɓe ɓen noon wisallata maana sa itti ɗon kadi hatta kadi fayin ittoya kono ko konngol ɓeeɗangol wonde no sella ko ɗon ɓuri newende ko ɗon ɓuri ɗuuɗude diina kan non no arde newende haray ko ɗum waɗi ko ngol ɗon konngol woni ko suɓa gala ibnu rushdi jom biratu muji tahidi on o wi'i wa sababul khilaf sabu ngal yeddondiral hakkunde ɓee ɗo honɗum addi ko addi ɗum hal hiya ene zakka ibadatun ko dewal aw ka zakka haqqun ko haqqe wajibum waɗɗiɗo lil masakin wonade miskinɓe ɓen mana ko dewal tun ka ko dewal yowndirgal e haqqe goɗɗo faman qala innaha ibadatun mo wi'i zakka ko dewal tun wa shabbaha ha o nandini zakka on bisalati e julde nden hay ɗum no hiɓɓidiraka alqur'an lam yujis on ɗon daginta ihrajaha o daginali haray ihrajaha yaltigo zakka on qabulal wakti ko adi waktu makko waktu zakka on fewdagol no wawi wa juulugol fewdo ɗo nini tawonɗen ɗo e 11h18 mo juuli fana fewdo inna joni a yo aden atti juula fana on fewdo ɗo o juuli fana on fewdo ɗo julde makko nden jaɓatake ɓewi kadi ko noon zakka on si tawi ko mois de décembre ɗo aɗa ittude zakka on a itti ɗo e octobre ɗo ini a waɗi aɗo fewdo muɗum haray yonata wano korka kadi sa wi a hawra e fewdo ɗo suumaye ɓay ko fewdo ɗo ɓunni ko fewdo ɗo ñalolmaji ɗi raɓɓiɗi a hoori ɗo lewru timmudu balɗe capantati a annike ko suumaye e hoore suumaye hewtaali haray anndi a fijju aɗa ayni hoore ma ɓewi zakka on kadi ko noon a acca ha hewta waɗa fewdo mum ko eɓɓana ɗum kamɓe ɓe ƴettinnoon wa man shabbahaha mo nanndini zakka on noon bil huquqil wajibatil muajjalati haqqeji waɗɗiɗi waawiɗi yaccineede a jaasa o daginayi ihraja ha yaltingol zakka on qabulal ajali ko adi lajal zakka on hewtugol ala jihati tatawwi hara kon noon ko senngo gattugol na farilla no wayi jooni ñawroɗa goɗɗo ɗo jooni ɗo 50 million hal don ko le 31 décembre ɗo 2022 yoɓatamo andi o hanama ƴantugol ɗo e 31 décembre few kono e novembre heɓa inna moodi accimi itta ɗum e hoore an accimi jonna o ƴetta on ɗon 50 million naɓa jonnama inna heewi en halduno ko 31 décembre mi jonnete mbuuɗimadi kono alhamdulillah mi heɓi mi tawa mi jonne fewdo ɗo jonnama andi ɗo ko tatawu waɗɗa na forcé o weltoto a weltoto an kadi ɓay a itti e hoorema kan kadi o hendike haqqe makko on fewdo taw wuri hay hewtaali kono o wiyata joni o ɓay le 31 hewtaali mi jaɓata mi wakkilaki ɓewi zakka on kadi kono ko haqqe miskino mo jogiɗa innen koe mois de koe décembre 31 décembre duwaɗa ittugol zakka o haray miskino no habbi no ñoñili nena no awa do awa meɗen halfini do awa ko woowi kon do haɗa hikka gad do meɗen ɗo haajuji ɗin ha joni fayda ɓeydu ŋeerude haɗa meɗen jenta ɓen awa joni jentitemen so allah jaɓi haray ɗon andi min ko waɗɗotomi ittugol ngol ko le 31 décembre yahoya ɗo noon joni ka fin d'octobre ɗo on tumati ƴetta noon zakka on jonnama inna awa hino ɗo zakka komi jonne noon e mois de décembre kon e hino ɗo ya o weltoto ha ɓeyni ɓay ko haqqe happaɗo nde jonnete haqqe neɗɗo si a jonnimo ada ɗum hara ella ala no dagi ɓe wiɗo kadi zakka on ko noon wayi wa kadi ihtajja shafaiyu li ra'yihi imamu shafai no dallinoroni feere mum nden onna imamu shafai tun de imamu shafai no wonde imamu ahmad no wonde abu hanifa no wonde woɓɓego e woɓɓego awa mana yo wiwɓe no dagi adintinnugol zakka ɓen no dallinori feere maɓɓe nden ɓi hadise ali radiallahu taala anhu hadise mo ali filli allah weltanomo weltano sahaba ɓen fo
wonde anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam nula Allah on istaslafa nyawlike sadaqata al-abbas zakka abbas bapama ko abbas qabla mahilliha ko adi yontugol mudum ko adi hewtugol kadum ittete intaha ko do hala ibn rushd kan kanyum kadi hatti odo hadith Cheikh Albani maki hadith on himo moddi ko ka sunan abi daud awoni e defte godde go kono ko woni ton ko lafdu mo mi andino na istaslafa lafdu wonno ton on ko ista'dhana al-abbas النبي صلى الله عليه وسلم أن يقدم صدقته أو زكاته فأذن له. كعباس أروي إن لا ده زك فيهن كم يتر زكاة دون هيوتالي تهو سيرة. كورنا فلا يتقول جون. هيوتالي نون كفارلي دون تهو هيت عن نتيم متالي. كون دم ما كداي لا دم ما كيتو. دون دو كون دون دو يو دون دو بيتون حدث أورو سيلي. هندك دي حال علاقة به نكوبه. Hadisaji di Imam Malik en e Sufyan ath-Thawri e Rabi'a e Daud ko be dallinori kon din ko hadisaji amma ko hunnudi yamirdi yo itti zakka odo hadis Abbas odo ko khas ko ka odo ko ka temmerde won don tiki lekki kin wala qayidul dangal won do yeddangal ko woni eneno sella ardingol ado wadagol ka sellata onon nelaado newni yo ardi woni ko nelaado dabbirimo yoni zakama on harami do hato nyine mum mi do fala ya jonna ngila joni e odo lafdu no wiri non no wayi o ya lafdu no wiri non ko abbas arini nelaado mi do fala min ittugo zakka an on fewndo do fi kala fewnda kitaw a newnay no dagi dal maki hi allala din no didi non haray holli wonde no dagi ardi gongol dum ella ala e mudu ko non don woni ko buri sellude kon ko don kadi buri newanade yimbe ben addu'a lil muzakki du'a nagol e ittudo zakka on si goddo itti zakka o jonnima woni ko nivo ko an woni fewjo on an woni almami on woni ko an woni miskino on yani joni jonnete do zakka ko non e jididi ko yimbe dido goddo jonne zakka harna kanko nyamata kanko daganaki mo kaw nyama fiw kono ko yo sendudo nodi karamo ko be go hibe mari wono saudi yette misal karamo ko ben ko gani ko aldube ko yondi norbe be na nyamo be zakka kono yimbe ben adda zakkaji din ka mabbe fiyo be sendi tan taliba be mabbe ben be sentena yimbe arobe ka mabbe dabbira be balle yala ita hanino kadi be aldube men do kambe kadi be andita dum no wawi hara ko lando on tigi fewno ko lamate l'islam woduno wobbe nabayno zakkaji din jonna lando bal zakkaji itawata e jango e yeso tawata ko jawle feñude wano remuruji din e awruji din e nemoradi din dum kon gelodi e nai e bali dum don lando on imminayno ko yaha jantu ya dum adde dum harano nodi ka wadete nodi baitul mal dum ben dum ko jetto be zakka go no wayi hara o jonna do zakka on ko miskino tigi consommateur jom fu e mudu woni ko consommateur miskino tigi aldo do jetti jonni yo du anum woni ko jonnete do fi yo hewti wobbe go si o jonnama yo du'a no jonnudo mo zakka on du'a lil muzakki du'a na gol itlu zakka on yustahabbu nida du'a du'a na gol lil muzakki wona itlu zakka on inda akhri zakati minhu sanga itlu gol zakka on gejude makko fi honum li gawli llahi ta'ala sabu kongol ala tawdu on ka o wi a'udhu billahi minash shaitani rajim خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم الله سبحانه وتعالى إيوني دون الهد وخطاب الرسول صلى الله عليه وسلم خطاب لأمته إلا إذا دل الدليل على التخصيص ستوي نلاد فوتنا ما يوتر ويامرا ما يوود ما أحدا ما هون يؤج
hara mofte makko den kadi no natori don sinara hebu dalil ko hollata wonde dum do ko fi nelado tum Allah subhanahu wa ta'ala wi nelado on khuz yattu min amwalin e jawle mabbe den sadaqatan zakkaji din tutahhiruhum labina be watu zakihim fahin labina be pos biha sabu de ni o zakka ko ittuda kon e juude mabbe labina wonkiji mabbe din e guddan e ndere ragal labina jawle den kadi tuundi ko tawata haqqeji yimbe no e mudu haqqeji miskimbe o wi non wasalli alaihim du'anobe inna salataka tabiti wonde du'a ma on sakanun lahum ko waltinta be bernde ko buttinta bernde mabbe ko deejinta be wallahi nal azidu anike goddo o kala ko wanno ha nelado du'animo o yaway dum o wi dum do no fandi du'a nelado on no buri dum do wallahi jonno ko nelado fewtina ka hala do kono en fop yen natore der don dum do kala jonnudo ma zakka du'anum woni ko an naftorta on zakka don woni ko ya fe'ina wobbe ko do ko ka alquran amma ka sunna wa an abdullah ibn abi awfa itama yud abdullah ibn abi awfa radiyallahu anhu ان رسول الله صلى الله عليه وسلم تبتي وان الله كان اولاتنك اذا اوتي بصدقه سو ادنا ما زكاجي قال اماك اللهم صل عليهم الله جول امبه الله يرمم به الله بركم به وي وان ابي تبتي وان بن ان دونك ابن ابي اوفا او ابو الاوفا ataahu bi sadaqatin wa wi ben an addenela non zakka mum fa gala nela do maki allahumma salli ala ali abi awfa alla jul e hore beingure ben alf ben awfa ben beingure abu awfa alla jul e hore beingure makko ne o hattinaali du'a on e makko kanko abu awfa o wattu don kadi beingon al ko yimbe suudu du fu yimbe suudu makko dum fu Allah barki rawahu ahmad wa ghayruhu al hadith mawjud fi sahihain yone olwi go rawahu ahmad wa ghayruhu hadith muttafaq ala sihhatihi kono shaq albani maki tamamul minna kono ka tayitu kono mi andirno won allahumma salli ala ali abi awfa kon on hadith ko fotta de seldugo wa rawa an-nasa'i imam an-nasa'i no filli an wa'il ibn hujr اي اويت وائل بن حجر قال وائل وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا الله ماك في رجل بعث بناقه حسنه في الزكاه وماك في غوركو ادنودو غيلو بالابامبا زكاه يعني غيلو بتيمو بتس ما شاء الله تاي تيغون عندي وانا يته بري بغوسي بيتاي زكاه سينما جوني كو غاون ilihu ko yobe takko be nara burkun horade kun burkun nayludde kun burkun tampude kun ko gumbe awa nabe kun do wade do ka ite do ka zakka mo bisiko sadaka umba ko zakka umba fayda ko ko buri nayludde kon ko buri ite de fira kon ko dum be watta o do non ko kara sireje ko dokko udari gayi ngeloba molanaaji kulli o addi ontumati nado maki allahumma barik fihi wa fi iblihi alla barkimu alla barkin gelodi makodi alla wadu barki e makko wada barki gelodi makodi o hebi wo buri geloba odo hadith shaikh albani maki tu gorne makko no selli gana shafi'i imam shafi'i o maki as sunnatu lil iman sunna onande almani ardido on jonati do zakka on idha akhadha sadaqata so yitti zakka on sunna on ayadu wa lil mutasaddiqi ko yodu ano itro sadaqa on itro zakka on kununi sunna on onande almami jonnete do zakka fi yo sendita miskin be ben ma karama kojo ma mawdo gorol teddudo mo zakka jiri addete ha e mudum fi yo yimbe hato jimbe yo arjetta didom be do si be jetti zakka on e juude addube ben yobe du'anam wa yaqulu inna
e du'a makko ina ajaraka Allah fi ma a'tayta wa baraka lak fi ma abqaita way du rande moni ajaraka Allah yo Allah yobe fi ma a'tayta ko okuda do ko ko adduda do ko Allah wadan dun joddi wa baraka lak yo Allah barkinan kadi fi ma abqaita ko heddinda ton ko luttinda ton ko dun kadi Allah du barke mudu ay o du arini mo cende den didi tonanki mo Allah yo Allah jaba mo sadaka ko wadi don kon o yobamo yo Allah ko lutti kon no anda si zakka itta ma haray ko lutti ton kon no budi dudude torono mo Allah kadi yo Allah barkina mo dun kadi al amwalu allati tajibu fiha az-zakatu jawle de zakka waddoto e mun den do watanen fondo moji neddo no mara jawdi taw zakka waddaki wana jawle dem fu zakka waddi al ahadith mutlaga no ton hadith adi goddi waddi itlaq goddi goddi tagyid en jantino ke fruiji din ko tettete e ko asete legimji din dum do zakka waddaki wiide lemon mango banana pom e ko wayta wonnon dum do zakka waddaki ay kaju ko asete ko kadi fo pomme de terre pute jabere kappe wahanu majarra din on fo kan kadi zakka wa dake mudum sina hara yeyita tawa mudi mun din timmi ko itante zakka wonti don hitande tawa di itaki e ko itante zakka kon ne no kala ko pi ho hutotte ko en jango e dum yeso go wana auto wal mangal no way joni wobbe ne jogi do auto jota ko 500 million e soda dum ko jawdi no no hodi etage mo carte dal dum ko jawle no e yo no jogi meuble ji di tawata ko fandi wo ko fandi ko tenen 200 million di soda no jogi tele ji mun no jogi ordinateur ji mun dum no jogi machine ji no jogi iPhone 14 no jogi fu ko jawle kon dum do fop zakka wadda ki ko tata ko wada ko hutore kanyum beydata ko addata jawdi na danta ma hay fus bayi sa so do to al personnel hay si ko 1 milliard so do dangal ko nebi o ko ngal yalti hakkunde essence en evidence es pies pani pine tufike dundo e dundo ko malu ghayru nami ko jawdi ndi ala beydade ko non etagement on sitaina fi luas ko ka hoda ko nebi ko wiyede do ko hande vitre on do fusi ka fenêtre ma ka bafal peinture on da hobbitike ta ko ya ittu jawdi kadi mo intina dun don zakka wadaki Allah ko yurmete do daro ko tawata ko fereji natugol tu woni ton dun don o landaki ma fi zakka e mudu yonnon ko jawle honde zakka wadato e mudu o wi awjabal islamu zakata fi dhahab l'islamu wadini zakka e kanye wal fiddata e kalisi tafetedo wal zuru'a e remuruji din wal thimara e dinde den wa urudu tijarati e marsandis ji yeyetedi din was sawa'im e oroji din ko nemoraji oroji din mumunteji oroji din dum ko gelodi din e na'i din e dammi din wal ma'dini e jawle dembude den da Allah tagi wadi ka der leydi iri warrikas e jawle irade den ko honno sendi hakkunde dum do ko fa ko jawle irade madan ko Allah irno jungo goddo hari me male wan asobe daimbe asobe kangye ben den kangyeje wonade yaltinede kadi asa don hari jungo goddo me mal dum na goddo irdum tongoy rikaz ko goddo jeyno o iri o yejjiti ma o iri o mayi o acci asa tun awlundira e mudu hino kesu hun kanni kono woyi ko gobbe irno dun do yimbe bawo do dum woni rikaz en janta dun do yeso haran detail no wodi e mudu kadi insha Allah de do jawle lintale do de do Allah subhanahu wa ta'ala no farli zakka e majje yonno arde ngutu wandi o linti en do lintanen do kangi e kalisi e remuruji e dinde e marsandis njulordi e mumunteji oraydi
e jawle be Allah irka leydi dembini ka leydi e jawle de yimbe baawo do iran no hore mun jawle mudum ma yacci linteni di do piji jeta yoni non aren gotu gotu zakatu nakdaini yani adh-dhahabi wal fiddati zakka di do mbudi didi nakd ne konti ko mbudi mbudi ni moneji din didi dum woni kalis kanye onge kalis on don andi hari law mbudi din e hutote din ko konti mbudi ko jettata kon sodiro ya goddum hari ko kanye dum tafete ma kalis si dum tafa ma kanye putti woni putti ji kanye dum wi e dinar si ko kalis on tafa wada mbudi puttiji wi e dirham hari konon e konon mbudi mo inirte dun do zakka no waddi e mudum woni tafa woni tafaka qala Allahu ta'ala Allah to don wi والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون Subhanahu wa ta'ala o wi'i ɓemɓe no alɗinora kanŋe e kaalisi ɓe alɗinorgol ko moɓugol buyi wona galo heɓa ngalu kanŋe e kaalisi hara ɓe dépensata ɗum kadi ɓe okkitirta ɗum ɓe nafkirta ɗum fi laawol Allah ngol no ɓantora fes fi Allah ala toon few ko fi moɓugol tu Allah subhanahu wa ta'ala wi'i fa bashirhum ɓeɗo jertinirɓe mana hulɓinirɓe andinɓe bi azabin alimi hiɓe jogi lette muusuɗe ñande dargal woni yawma yuhma alayha ñande ɗum wulna finari jahannama ka yiite jahannama fa tukwa biha ɓe ɗabbire ɗum ɗum ɗabbire ma sunnire jibahuhum geese maɓɓe ɗe wa junubuhum e becce maɓɓe ɗe wa zuhuruhum e ɓaawoji maɓɓe ɗin ɓaawe maɓɓe ɗen ɓe wi'ani hada awa ko ɗum ɗo ma kanastum woni ko aldinono ɗon li anfusikum wonade wonkiji mon ko ɗum maranno ɗon hoore mon in ɗum waɗɗum ka bankiji ɗon ko min jeeyi ɗum ɗo ko beru amin tun fa zuɓu meeɗe lette ma kuntum konko laati noon takni zuna heɗon alɗinorayno jawdi ndin tigi wattoye feeruji yiite on tigi sunnire ɗum sunne ka yeeso sunne ka becce takke ka wani jawdi makko ndin milliard ji ɗin ɗi watte e kunti jande ukke ka yiite wona ha wojja coy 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 o ɓanne malayika pooɗamo ɓe ƴetta ngin kunti jandi ɓe takka ka beccal makko sooƴa ɗon ha hewtoya ka ƴiye lalmaki si ɓutti watte kadi ka yiite o sunne ka mettinangol mo inna awa awa ko ɗum ɗo wonno ɗon e alɗinorande hoore muɗum dekke noon ɗum ɗo ko ngalu mum gunni ɓay jaka e kamba ari e muɗum holli yaltingol zakka on koko farli sabuna neɗɗo lettirtaake fihi mo acci hunde sunnare tawana farillaare oyi wa zakatu wajibatum fihi ma zakka no waɗɗi e ɗiɗo ɗiɗi kanŋe on e kaalisi on sawa on foti noon a kana no ɓuudan ɗi woni ko ɗi mbuuɗi am sabaika ma ko kunte am tibram ma sabaik ma ko ɗi tafaaɗi waɗa ko parore ma no waɗa kunte jane aw tibram ma ko kuntoy kuntoy no gerda wo no gerda ko yeddodiral ngal aroy ko si tawi ko ɗi waɗa ko cuɗaari ɗum ɗon e aroya yeeso hara joni kanŋe on tafama waɗama chaine koɗoani koɗol ma waɗama koɗi noppi ma waɗama jawe ma waɗama kurundaji fi ko sonnaji on parora ɓorno e modi mum yi'a welto ɗum kadi sino timmi
ko itante zakka itante zakka ka itantake dum don no wali fere kono huntere kanye on tin jogi huntere kanye den den don zakka no waddi mudu no waddi hebere kanye dum kadi zakka no waddi mudu kanye on tafama wattama mbudi zakka no waddi mudu dum do sikki alay musitawi hewti ko itante zakka mata balaga tuma kala dum hewti migdaral mamluki embere ko jeya kon min kulli minhuma goto kala e majji kanji ni saban timmi ni sab wa hala alayhi alhawlu taw hitande timmi mu shata jindi timmi yo hewtu ni sab yo hitane timmutu wa kana farigha an idaini tawi kadi jommudum ko yewudo nyamande on ti nyawlaki wal hajatul asliyat e hajuji lasli an koji di ngurda ngasama ba mun din ta din kadi no wawi hebade harna e dum don haray zakka wadike manamu siko ka kange si onti hebi dinaruji noge tawa o nyawlaki tawa kadi hirande cojjana din don woni iwde hirande makko e cojjana makko e hajuji la buddaji no wodi ka iwa haray zakka wadike din don si tawi hitane timmuti haare man o wi nisabu dhahabi wa miqdaru wajibi nisab ko embere e jawdi ka sharia on ebbi wonde si on tigi hebi wado haray zakka wadike mo embere e si tawi ko kanye ko wahuntu fu o yanti hebata tawa fuddi ko don woni kerongol ko bordo don hebi dow zakka waddoto e kadi ko jilu yaltinte ton migdaru wajib embere ko waddi ko yaltinegol joni andi neddo no anda joni e dijo ndi o mari do zakka no fawindi do kon tawa anda ko jilu ittata kon ene ko jilno mi ittata e ndi doni migdaru wajib o wi la shay'a fi dhahab hay huunde ala e der kanye hatta yabluga 20 dinara ha kanye on hew heba dinaruji noga kanye fanninti mali dinaru noga huunde ala e majje mana huunde ala e majje zakka wadake majje fus stay ko dinaru sappo e jena on tigi mari zakka wadake hati manoga konon kadi fa iza balaga 20 dinara sitawinon kanye on yoni dinaruji noga wa hala alayha alhawlu hitani timmiti hore majje fa fiha harano e majje do rubul ushri nayabal sappabel nayabal sappabel dum woni 2.5% ay nisfu dinar dum ko hawarta ko feccere dinar nayabal sappabel ko ya wadu piji din pecce sappo fotede sa jetti no gotum dum wete sappabal kun don fecca kun pecce nay sa itti don peccun haray woni nay kun don ko don peccun haray woni nayabal nayabal makko en kun de fecc di an nayabal ko ko fecca pecce nay gotum kun don ko nayabal wete jon non ko nayabal e der sappabel ko piji sendan do pecce sappo gotum don fecca pecce nay kun peccun don woni nayabal sappabel dum woni 2.5% jonno nayabal sappabe lawi didi dum hada ko feccere dinar ba joni so woni nayabe didi hare woni su dinar ba sappabangal ko di ko sappabangal ko dinar dinaruji sappo ayti don dinaru goto awadi mo pecce nay a jetti dum gotu dum woni rubu si a jetti don kadi gokku hare woni nisu ko dum wasu wi do ay nisu dinar hare woni feccere dinar mana dinaruji no gay din ko feccere dinar do itante dinaruji no gay ko feccere dinar do itante dinar chapannai ko dinar timmudo itante dinar chapande jeego ko dinar e feccere ittante dinar ji chapande jeetati
ko dinar didi itante wa hanum jarra ko wanano wa ma zada al 20 dinaran ko beedi ko e hore dinaru jino gaydi yu'khadhu yattate rubu ushrihi nayabal sappa bel mudum hay sinon ko dinar goto beedi dinar nogay e go on go beeti do itante kan kadi zakka khilafa li abi hanifa fi kala wala do kon abu hanifa kan nanu o yiri kan kono kon do seddi ko beedi ko fandi dun kadi itante zakka sey wi do joni ko 39 millions woni ko itante zakka ko don fuddoto 39 millions farle ko takko don goy si tawi ko don 39 millions ko don fuddoto sahibi 38 millions 500 haray wadaki ma tay ba haybi 39 millions si beedi ke don seeda joni innen ko beedi don ko 100000 francs ay tay 39 millions on zakamu on 100000 francs beedi ko 39 millions 100000 francs marda on 100000 francs don aytenaymo on beedi do aytenaymo khilafan li abi hanifa kan ko ya hadudo ya seeda si fuddo aytenere kono ko beedi wo ko fandi wo itande ko dum wadi no sendirta non fi ya andu ko montant on fu divisé par 40 donc ko fandi e ko jandi fop yalta inne joni e jogi 39,850,655 francs divisé par 40 ko yalta donc ko don di tante ma wonande wabe calculer ngina 2,5% e montant on ko yalta don wo hare ko don di tante ko gotum din resultat din ko gotum yalta هنوني دليل دلو ويفا عن علي اتامي علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وأن النبي صلى الله عليه وسلم أمك ليس عليك شيء فواكي ما هيهون يعني كوفاني دو فواكي ما في الذهب إكانج كمرداكم حتى يكون لك 20 دينارا هالا تنما دينار جنوك هون دي ألاندك فإذا كانت لك 20 دينار استيلاتك لا تنك من دينار نوغا هبي دينار نوغا وحال عليها الحول هدان تيمي هورم ففيها نصف دينار هرينو ادين دون دينار جنوغا فكر دينار زكم فما زادك بيد يهور دينار نوغا فبحساب ذلك كو يكلك دون كو حسبور دون نو نون كونتيرت كو بيد دون و هري كو ربو اشرم وليس في مال في مال زكاه حتى يحول عليه الحول lataki zakka jaw zak lataki der jawdi zakka wadata ko ha hitane timita e hore mum ko do imam malik en e rabi'a e daud ko dum do be jetti kambe be inni baylan maki e jawdi zakka wadata ko mum ha hitane timita be inni daga ki ardingol en wolino to wonde yi dum do ko am ko no wada taksis rawahu ahmad ko fili hadis o ko imam ahmad wa abu daud wal bayhaqi wa sahhu al bukhari من بخاري نسلني وحديث دو وحسنه الحافظ الحافظ ابن حجر هو حديثه موئي شيخ الباني ماكي حديثه مسل كسنن صحيح كصحيح سنن ابي داود وان زريق مولى بني فزاره اتما يودو ان عمر ابن عبد العزيز وند عمر ابن عبد العزيز كتب اليه ويندنيمو كانكو زريق حين استخلف هنا سخلف سانغا ولونتنا كانك عمر ويندي امكو خذ يتو ممن مر بك امرد ريوبي ريوبي كما ناريوبي سننا بده يعني ريوبي كما بين من تجار المسلمين امرد انجولا بجولب بين ريوبي كا بروفنس كا وندا دون ما كا بريفكتري كا وندا دون كا حالفينا دون سي انجولا بجولب ريوي دون يتو امكو فيما يديرون من اموالهم كبيون ييلتندر دكون جاول مابب مدير ان جانغو يدون دون ييسو كو يها سودا ادا ييتا كو تاي نو فيوندي كا بيري اون كا مارسي وو ييتا دي مودي كاد يها سودا مارسانديس ادا ييتا ويت تاجر مدير ييتو اي جاول بن دون من كل 40 دينارا كلا دينارو جي 54 ييتا دون دينار اندي سي تاوي دينار 54 كو دينار غوت ييتاتي هاري دينار نوغا كو فيتير دينار ييتاتي دينار سابون كروبو دينار جتتين فما نقص كو دويتو ييكون فبحساب ما نقص كو كونتي كو دويتي كون ليمور كو دويتي كون حتى يبلغ 20 ها هيوتو يا دي نوغي فاين نقص
si duwiti fa inna ko sat si duwiti ke sulusa dinarin fadaha si tawi e der nogay dinaro duwiti ke don tatabal dinaro pet manaw tin jogi dinar sappo e jenay e tatabedi dinar o wi fadaha terto zakanta yettude la ta khuzu min hashan ta yetto hunde ko wadi e hewti ka chief ka le sengole chiefol chiefongol ko 20 di ko dinar nogay si duwiti ke don ko puri fandude hayso ko sulus wata memude waqtub lahum bara'atan windana be sa jetti wonde be hisi bima ta'khudhu minhu ko jettuda ko e juudu mabbe winda wonde do awa e gal do on regli be yobi ko hani ko jonna be on dinkaydi be yaade mun tabe fotto kadi goddo go on kadi ittina be kadi hana sibe rewto don lawol go kadi hitanen timmali don kadi be holle tun kaydi dunku o wi ila mithliha hasifa mudun kadi min alhawli hitanen kadi ha hitane arorane rawah ibn abi shayba ko ibn abi shayba filliti o do hadith wa qala malik imam malik mak fil muwatta ka deftere mak al muwatta o mak as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana sunna mutawata yeddundira ala e mudun feska amen ga mene anna zakata wonde zakka un tajibu no waddi fi 20 dinar ende dinaru jinogay kama tajibu fi 200 dirhami wan zakka wa rutanon e dirhamuji temedde didi don do imam malik maki menen sunna tabitika ame moyeddundira ala e mudun few wonde zakka no waddo kanye si tawi timmi dir dinaruji nogay ko non kadi kalisi on si timmi dirhamuji temedde didi hala zakka waddi kemudo ko yi wal 20 dinaran dinaruji nogay din tusawi no fota 28 و4 أثمان درهما وزنا بالدرهم المصري وي سيتاوي كو ابينير غول بيزينيرا حكود دينار اي درهم وي دير دينارو جي دي نوغاي كا بيزي نوفوتا اي درهموجي مصر دين دي نوغاي اي جيتاتي dirham goddo go fecce pecce jeetati yetta don pecco inayoy watta e der di noga e jeetati da mana ko noga e jeetati virgil arba min thamania waznan bi dirham misri e dirhamuji misri din kambe andi di do dirhamuji enen anda di dirhamuji mabbe non bari fewdo do mbudi wondi misra din ko junayi di wiyete junayi santim ji mun din no wiye girsh don ko girsh ji jelude ko sappo ka ko temedere wonata junayi goto almim do do dirham mu woli fi mun do wonadi do wona e nyamede misra fewdo do ko mudi goddi go en beyda fenyigo dun inshallah e darsu meden arai do harai en dar ton ton do wakto hewti ken yo nutti on mintaji nay jonnen wonbe hedade ben be lando sitawi ko darsu do ma sitawi ko masala ji goddi go berbi anduden din wabillahi tawfiq nam tafaddal si wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ni jamto amin ya rabbi amin ya rabbi amin zakullah khair mas'ala no yeddira ene sitawi leydi go e leydi go fudugol nange ngeng e mutugol gol feppondira mana nange fuday e leydi leydi tawange fudal taw ndiya leydi to ara ko jemma da nange fudi do weto ikhtilaful matali ene sitawi be da yi lewrundu be nange atto fudugol kam be hare be to kadi waddi kebe ka kambe kadi ko be habbo hatto be yoyi bo no yedunira jumhuru en burbe dudde men karama ko ben no yari wonde hin si makka be yi lewrundu waddike julbe ben fu kala ka be woni e hore leydi nido yobe hooru
be yiwo be yiawo sabu wala sala sala maki suubu li ru'yati wa aftiru li ru'yati hori re yi ugolndu dum ko suuma e on tajire yi ugolndu dum ko juudano do wana yimbe nokkure tum woni ko wona ko julbe ben fo wolana e amma beda wobbe gonno yari wonde o leydi be ko tuma yiwo be dalinor hadith quraib wondo kasay muslim sonna jone ummu atiya onel nosu kamako yo sham fewndo lontal mo awi ibn abi sufyan o yahi sham suma e dari tawi muto e suma yo be suma e alkamis no wetti juma o hori ton balde buu ende suma yo o arti non madina abdullah ibn abbas landi mo onni ene ko honde onon yidon ton suma e awtuma telephone ji ala telexi ala sifa dum ko tuma goddo ari wo be wi menen ko alkamis no wetti juma me yi suma e o wi muawiya yi o wi hi muawiya hori o wi muawiya hori julbe ben fo hori o wi menen do non ko men yi suma e on ko juma no wetti asebe ko don me yi men sertata meden hora do hatuma men timmini chapantati ma men yi ilewru o wi ene a yondinorta ko muawiya yi kon si tawi ma masalan si be yi o yi kadi e juldanu o wi o hakaza amarna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ni la do yamiri men be do be jetti dum do haray mana ben don si tawi ko laamu ngum wi hara ko ligo on wi awa bayi makka be yi ko yen horu hara no waddi yimbe men fo horugol hay jetto do deda fere sabuna ci lando fewjo on si tawti masala yeddondirado ka figuhu beeda no wi ngolkongol beeda no wi kongol mana no gasa hara ko beeda jogi gonga no gasa beeda jogi gonga kalamu ngu yari wo hara don jikkini hatta lay kuna fi iftiyat han ta won sorta gol e juude lamu ngu hara si ligu on wi yo hore no waddi fop horugol si be wi yo taje madama balde nogay e jeena hebike hara no waddi yo fop yo taje yettangol kongol don ko dum do woni ko hawri e sawaba kon wabillahi tawfiq landal gotal yo ardo si tawi goddo ka boggol naam wa alaikum salam yawne waqtu men gol lanni dani ne radio ma potto dum naam wa alaikum salam jam tu waqtu lanni yawne wa alaikum salam wa rahmatullah no sel hawtugol wada be e gabru goto sitay be senditama na ella ka lasili neddo wonneddo ko wadane gabru fere dum woni lasili on ko sey aray stampingol hare no sel ka hawtita haysi wona bobobe sella ka hawta be wadabe nokku ngot nawi gol fi ko be siwtaabe yobe hawtite yani siwtaabe nawi sende mo be wada gabru fer na dum de ko tawdo ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam yimbe badri ben bay tawi asgol gol tampinibe be wi yobe asim be luggina be moina be hawta don yimbe dido tato nayo be surra nokku ngotu hare no dagi hare ko do waktu men on hatti en torki allah subhanahu wa ta'ala yo allah yobbu wombe golde radio bonere ben fop ko moji mo be ka woni e wadde don en torki allah wadde joddi hare ko aljanna buddo towde wombe finance de wara jobe en torki allah yo allah jaban be sadakaaji ko woni wadde ko yo allah lontinambe ko buri mojjude e jawle ko be mari ko reena jawle mabbe den e beengure mabbe den fu onon wombe hedaade be torki allah yo allah faami ngon ko wona yewtede ga ko faamu seldo arskan kadi golli trigol en fu yo allah wadde yimbe mala be nata be aljanna wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyhi alamin.